ito suguma bedo odino kama bambu wanene mungala Yamde jeetati silmaji capanɗe tati Dakar e to Conakry ko jamdi gotiri fawi hen to Rabat lamorde Maroc. Moussa Oumar Bari. to Mali e timmode yontere faltine nde yimɓe tumaɓe jeeyede e pelle jihadiyankoje mbaɗi jangu e dow o girɗiɗi e nder diwala bogoni to banggue worgoleji ndi e kabaruji keɓaɗi hay goto mayani e ngu jangu kono bonande mawde waɗi to banggal jawdi ma en gartu e nder kabaruji ɗi to Centre Afrique sumgoji hayso tawi ina jokki yaltinede ko fuɗɗi ko yaltude limore aranere nde andama hoorjo leydi ndi hono Faustin Archange Touadéra mo duuɓi capanɗe jeegom e jeetati candidat gonɗo yirade mandat tata bo heedi yeeso e jaltude aranere ndi e nder ɗum hewɓe mabɓe cuuti kongi fodde capantati e joyi leyɗele kawriti hanki to Paris lamorde leydi France fandare nde ko yewtude alhaali e ƴewde peeje ngam jaam arta hakkude Russie e Ukraine ngam ɗum laatoɓe kolliti fawde eɓɓoje e dow tabal e on saaha jewte diplomatie jokkan ko fatiɗi fitinaji hakkude Russie e Ukraine. tedduɓe heeɗiɓe e rafi fulfulde on calminama bisimilla moon e kabaruji ɗi e fuɗɗode majji to Mali e timmode yontere faltine nde yimɓe tumaɓe jeeyede e pelle jihadiyankoje mbaɗi jangu e dow ogir ɗiɗi e nder diwala bogoni to banggue worgo leydi ndi e kabaruji keɓaɗi hay goto mayani e ngu jangu kono bonande mawde waɗi to banggal jawdi ɗum ne ɓeydi kulol ɓiɓɓe diwal ngal ko fati e rafi ndenagu Mamoudou Diallo. e ACE feƴƴuɗo jogiiɓe kaɓorɗe waɗuno piyande e nde ogirde Morila e biyollo seedeɓe hewɓe ɓe jayde Reuters yewtidi e mum e wi maɓɓe hay e goto waraka kono yimɓe jeɗɗo golloɓe e ley nde ogirde kiwlama kono ɓe accitano caggal piyande nden e wi maɓɓe konu Mali ɓamti ogirde nden e tabintini ndenaku ɗum tawi aljumare nden hakkude yamɗe 19 e yamɗe 21 ngal diwal gotal buguni jihadiyankoɓe waɗi piyande e ogirde wonde denso ɗon kadi hay e neɗɗo goto waraka kono bonandeji hewɗi waɗi e bangal jawdi vidéoji e nata hewɗi yi'ama e dow mediaji rendo ɗi masinaji e otoji no cuma e wi'i seede en e on juma goto ɓe jihadiyankoɓe sunni dakorde douani e dakorde garde e forêt en filamana laaɓi hewɗi e hitande ujunaji 225 ogirɗe kewɗe kippama e leydi worgo e hirnange leydi ndin ko saabino diwtagol yimɓe hewɓe jeeyaɓe e leyɗe goɗɗe ardiɓe leydi Burkina Faso nantini hanki wonde ɓe palima kadi état resaminere laamu wonde ñande aset paltiɗo e biyode jakoro tambiɗo kisal leydi ndi hono Mahamadi Sana woni yidde ɓe e wonnoɓe caggal wala haali ko warde hoorejo laamu fadde ngu hono capitaine Ibrahima Traoré ardiɓe Burkina Faso kolliti wonde colonel Paul Henri Sandaogo Damiba ardiɗe peeje wondude e hen e leydi Côte d'Ivoire saabu capanɗe jeeɗiɗi million kalisi CFA ngam nafkude o ndeɗo état resaminere laamu rewi koye e bankuji leydi Côte d'Ivoire tumnade e kabaruji ɓattiɗi tambiɓe kisal leydi ndi Benin andini wonde ɓe mari fodde 45 kuliyankoɓe walla jihadiyankoɓe tawi hen jeeɗiɗo e mabɓe jagga ko hakkude lewru sappo ɓuuru e lewru sappo jeeɗi ɓuuru ko ɗum koɓe leydi ndi nantini kadi heɓtude kaɓirɗe mawɗe tawi ko kaɓirɗe kewɗe doole e juuɗe mabɓe ɗe golle mbawi latade koye haɓande nde ko ɗum koɓe leydi ndi mbaɗi e dow inde Mirado to banggue rewo leydi Benin. RFI
to Guinée suudu sari leydi ndi lawɗini ñande alerte jawtuɗo polgo général Mamadi Doumbouya e sumgoji lefol laamu baɗɗitono ñande nogas e jeetati lewru sappo e ɗiɗi ɓuuru général Mamadi Doumbouya suɓama ardade leydi ndi e ɗiɗo duuɓi jeeɗiɗi paaɗi ko ɗum gasni laamu faddewo ngu e nder leydi e Guinée caggal duuɓi nayyi kongo duumi caggal nguɗo polgo général Mamadi Doumbouya waɗino tiniral e ɓiɓɓe leydi ndi e nder nde ɗon yewtere holliti omo werti dendagal juuɗe mum faade ɓiɓɓe guinenaɓe ngam gollanade leydi ndi e on saaha pelle daraniɗe hakkeji aade ene paadi e makko heewi ha tengti woppirgol jaggaɓe e yitude majjoɓe kono kadi artirgol yoga e dawriyankoɓe yaltuɓe leydi ndi keɗoɗen omo ganduɗa ko Bousiriou Diallo daraniɗo hakkeji aade e tergal saldu suudu ñayirdu CPI to Guinée homo arta hen e fandu hala Alou Seni Ba. Ne yi yimɓe buy sonjiɓe ɗi duuɓi ɗo ne yi yimɓe buy fesuɓe ne yi sonnaɓe ɓe tawata hay joni no fesude fili modiɓe maɓɓe ɓe hiyaka yettaɓe majjinaɓe haɗa hay joni saria on wawani wallugolɓe kamɓe ɓe humpito ko honto musidɓe maɓɓe ɓe woniri ɗum noon hunde hawnide ko min torimo koyo wakkilo d'abord o waɗa saria on kasaɓɓe fof o wakkilo o yaltinaɓe kaso doguɓe ɓen fof o wakkiloɓe arta i honɗum hande o woni lamɗo yimɓe ɓen fof o wata wonde lamɗo ɓeeɗo o wona o laamaki ɓeeɗa si a woni jooma ɓe nguure ko yaɓanno ɓiɓɓe ma ɓen fof ne ya fonna haray menen ko ɗum men torotomo lamɗo no wawi fallude e nder saria on haray menen goo ko adi konko andintingol mo o wallugol mo hara d'abord faldereji ɗin ɗuuɗani amma noon so tawi no hara o tewoto woni ɗo waɗa to bonna saria on haray fewtoyi ɗon haray menen no immoto men daro min holla mo ɗum ɗum duwata suudu wiyeteen no cour suprême no yaay no hiide e mayro min andinɗinna ɓe wonde ma oɗo lamɗo meɗen ko wuɗote hoore saria kono ala wadde ko saria on wi suudu ñawirdu Conakry nancini e nde altinere mayde konunkejo hono Claude PV e nder kaso o konunkejo dumbano e nder kaso caggal nde o ñawore war neɗɗanki fawa e makko tawi nden ñawore ina haɓɓodi e war ngooli 28 septembre hitande ujunnaji ɗiɗi e jeenayyi to stade mo Conakry e ɗi o tuuma tawede e mum e biol ardiɓe leydi ndi o gorko wonano karɗo cellal kono safara makko ina rewidano e nder o kaso Claude PV heɓino ɓoccitade e nder kaso ɗum ko caggal nde o dumbano ko idi homo jagge to koya ñande sappo e jeenayyi lewru jeenaɓuru hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas e nayyi to centre Afrique yimɓe hewɓe cuuti kongi e sumgoji kuptidindi baɗɗi toon ñande nogas e jeetati lewru faltino ɗum yogaɓe kolliti ɗe woote baɗɗe ɗe mbaɗi e dow deƴere no e maɓɓe horejo leydi jaltuɗo hono Faustin Archange Touadéra mo duuɓi capanɗe jeegom e jeetati candidat jo gonɗo e yirade mandat tataɓo limore aranere jaltude ɗe woote hollitama ko kam woni yeeso e majji jangtore Oumou Ba. Bernard Makuza horejo imminaɓe UA weltorino ɗe wote yaare noon tentini fingol laawo rewango no démocratie tabitira e nder RCA o jagorɗo kiɗɗo Rwanda andintini wonde imminaɓe maɓɓe hewtuno e nder nokkeli ɓurɗe ɗin e ɗuɗude e centre Afrique. Bernard Makuza no holli hewgol leydi ndin fof saabike heɓugo woteji deƴuɗi kono wano ƴettanoɓe kongo nde fedde politique URCA lundinde laamu nde yani Saint George Dolegeli e Yves Sangami Maykan kañum no bugiti ɗe wote kamɓe hiɓe felliti wonde ɗi suɓugoji laaɓali ɓurɓe ɗuɗude e ɓe lundiɓe laamu no ƴamuno yimɓe maɓɓe salago notagol ɗe hiɓe tumiri juɓɓudiji leydi ndi wano suudu halfinadu woteji e sariya mawɗo wallitago golle bonɗe en andintina e wonde lawɗingol limore jaltuɗe ɗi no habba tele noga e ndu lewru ɗo kono yeru ko limakon ko Faustin Archange Touadéra fooli o heɓi ko ɓuri 76 e nder temedere o yeesojo no ka hoore yaku gila hitande ujunaji ɗiɗi e 16 e himo sutani appu tataɓo Oumou Ba Ukraine e poccalla ngal leyɗe ko ina abbo e 35 mbaɗi hanki to Paris lamorto leydi France ɓe wondiɓe leydi Ukraine gandini wonde ganni ko keblagol gam wadde eɓɓoje mantiniɗe gam artirde jaam e leyɗe he to banggue dawro e saria eɓɓoje tengtinteɗe kala e nde kaɓirɗe lelna hakkude Russie e Ukraine e on fannu ɓe kolliti wonde jewte diplomatie ina jokki ha joni gam ñifde nde haare wonde e hakkude Russie e Ukraine woni joni duuɓi tati e ko fawi keɗoɗen jangtore Bocar Talla e cimtol ngol ɓe ɓayyini caggal ngal kawrital to Paris leyɗe 35 wonduɓe e goomu innirangu mojabere yarlitiɓe coalition des volontaires e francire ngam artirde jaam to Ukraine kolli wonde ndentini peeje fof ngam rende nanodiral hakkunde Moscou e Kiev so fandare mabɓe tippinde kaɓorɗe ɗe laatima Emmanuel Macron hoorejo leydi France andini wonde Paris ina wawi nawde konunkoɓe hewɓe to Ukraine eɓɓore nde dawlaji dentude Amérique anniyi tambade tugnade e tawtoraɓe nde jonde e inde Amérique Allemagne e Royaume-Uni gandini wonde
wonde kettata hen caggal wonande Frédéric Merz hoorejo Allemagne e Keir Starmer hoorejo gouvernement mo Royaume-Uni ina jeeya e ko tonga e nde jonde wande hankito France walla ko ɓuri hen tengtude wallude Ukraine e kala saaha mo Russie waɗi jangu e leydi ndi ɓe wondiɓe Ukraine dokki kadi konngol wallude konu leydi ndi ko alda e happu e ko wayno kaɓorɗe e sembingol konu ngu rewrude ɗum e darnude konu dawlaji Europe e ballal États-Unis ɓe kolli wonde ɗum riwtata kaldigal e Russie gam artirde jam e dow yewtere jaɓɓal ɗe leyɗe gam artirde jam hakkude Ukraine e Russie ina jokki gila ngal fuɗɗi e lewru sappo e goo ɓuuri hitande 2025 caggal nde dowlaji jentuɗe amérique pawi junggo e nicolas maduro hoorejo leydi venezuela delcy rodriguez ardinama leydi ndi e dow happo e nder ɗum hanki poɗodiral kongi waɗi hakkude makko e donald trump saabu o debbo andini wonde hay leydi gotiri janiri ardotako venezuela e on saaha donald trump andini e nder hello makko tro social wonde leydi makko fuɗɗima ƴettude kuɓɓam e nder venezuela e siftintana ka caggal kanko nicolas maduro difta walla mbiya itta e laamu toon to venezuela e ñalawma hecci hanki o tinodiri e yesso saria leydi dowlaji jentude amérique e yesso ɗen ɗon tuume ɗe o fawata ko yewti e jogui drogue kanko hoorejo leydi ndi e joom suudu makko ɓe jeddi ɗen tuume e mbadi kuɓtidindi tedduɓe on jarama. yamde jeetati silmaji 4 ɗo e Dakar bisimilla mon e dawal ɗimmal kabaruji men. kabaruji kan kabaruji kan jatten hen koye debbo Pullo Rama Diallo a salminama holko gaddanɗa en dawal ɗimmal. e kibaruji kan Moussa Oumar Balim pami ndelle kawle ñalande jeetaɓelde nde ɗum wono jeetaɓal timmode kam kuuɓi hanki kawle nayɓal timmode ɗum wonno ko fajoni dowma joni kipuji pami ndelle ɗe kawrata e fajoni kipuji mawɗi jiiti koye muɓen Côte d'Ivoire hanki ɓe tawtoyi Égypte e fijoji nayɓal timmode Algérie hono noon en kañum e Nigéria wono tiɗodiroɓe Cameroun e Maroc en pahami ɗum Mali e Sénégal kawle ɗe anandoma aljumare asay hanki diɗan RDC yaltengo folotiro kan Algérie yaltini Léopard en fa e seɓo wakkati ɓeydaɗo ngo caggal fijo wulgo nde équipe Algérie foliɓe loggele ɓolum elto diɗal RDC ngal Sébastien de Sabre o yetti tinnaare fijo makko ɓe fay so tawi ndelle ɓe beltaki e basal maɓɓe hanki ngal o andini joni kamɓe ettoto siglanade kawlal keɗingaɓe e lew tata ɓuuɗo waruno ɗum ɗo no tefude dane maɓɓe etoji coupe du monde Sébastien de Sabre keɗotoɗen. C'est forcément de la déception parce que min beltaki e yaltugol amen ngol sabi miɗo miila kawrital ngal laatike hunde mawde équipe uji ɗiɗi ɗi fuu ana moƴƴino ko pottital manggal jiiɗen ɗo hannde ɗum e banggue peeje ɗe kañum e no firugol ngol yaari so en ƴeewi ɗum fof min beltaki sabi min keɓino bakkatuji tawete noon mbiɗon mbawi loggude e kawrital ngal jonno noon alhaali o wardi ɓerɗe amen ka beltaki ka jonno miɗo yetti sukaɓe am ɓe sannen ɓe gaɗi ko ɓe mbawi ko fof min kana yeggitinde Algérie ana yeeso amen e classement FIFA komo équipe moƴƴuɗo ka ɗum kay tawede sukaɓe am ɓe ɗum keɓino balore nde wakkatuji ɗi tawete ɓe mbawno ɓattade ɓe keɓa loggi ɗum donc ko hunde lobbere ana holla golle maɓɓe ɗe min gaɗi komin mbawi fof jamma hande ka jonno ɗum heƴeta joni miɗon kani ƴewtitade komin gaɗi ko e miijade komin kani waɗude ko e lewru tata ɓuuro waroru ndu e alhaali pottite coupe du monde sur l'objectif de la coupe du monde au mois de mars. noon ndelle so tawi RDC wasana jokitade fijoji ɗi Nigéria kañum jaɓɓoto Algérie e fijo nayɓal timmode Algérie ana mari golle e fijidinde oɗo kippudu kewtunoɗo e ɗiɗawal timmode e fijo kan paltiɗo ko wana ɗum fuɗɗude aljumare Mali e Sénégal anandoma Cameroun e Maroc Égypte en paami kañum e Côte d'Ivoire woni heɓodiroɓe du e ngaɗɗo nayɓal timmoji kippuji anodiɗi jaatiɗi kawri e wakkatiji kewɗi e fijoji kan wakkatiji kewɗi ɗum wonno ko Égypte fi Côte d'Ivoire ka alhaali o aɗa wawi waylade hikka fijoji nayɓal domuɗen fahamude on ɗon alhaali hanki kam weltare tawanama kippuji keɓuɗi feƴƴide ngaɗɗo nayaɓal timmode on keeɓi heɗade ko heewi e ko fawi ɗum ɗon fandu haala nuttodiraɗo meɗen Oumar Mamadou Sow uminaɗo RFI Fulfulde tawanaɗo en to Maroc en jettindel heeɗiɓe RFI Fulfulde en janiɓe Moussa Oumar Bari a jarama Rama Diallo kono elle an kam kippoma hanki ruttima woni étalon mo Burkina Faso noon a jarama tedduɓe
mali horejo laamu fadde ngu nancini wondema e nder nde hitande hikka e ɓoore saria fatinde e pelle politique darteteɗe ngol hollitugol waɗi e sahande pelle politique leydi ndi foof pusa ɗum ko e nder lewru joɓuru hitande faltinde wonno beele ɗe jewte satiɗe wurni tan golle pelle politique e nder leydi ndi walla ɗi kongi ko ɗaynirɗi tan gam jabagol ɗeɗo namde e namde goɗɗe koɗo men hannde ko Sekou Niamé Bathily dawriyankejo tawaɗo e fedde politique IBK horejo mali kiɗɗo hombo jaabo omo e faando haala mbiyeten Sori Ibrahima. Sekou Niamé Bathily mi salminima. Bonjour. Horejo laamu fadde o Mali ɗum ko Général Assimi Goïta o holli wondema no wawa ko kaldal joƴƴine kaldal fatingal e eɓɓore saria yowitinde e ɗe pelle politique ɗe gandi ɗen pelle fop ko fusaɗe ɗi konngudi o horejo leydi ɗo ɗum no latani on ɗaminare onon ɗe pelle politique. Vous savez, dans notre pays, au Mali, il y a une crise de confiance. Eɗen gandi kolodiral ina saɗi e nder leydi men wondude e wasde teddinde sarɗiji ɗi horeɓe leydi ndi ciifi e fuɗɗorde laamu faddiwo ngu ɓe horeɓe potino ngu timmata e nder lebbi 16 hunde nde waɗani caggal ɗum kadi ɓe poɗi duuɓi ɗiɗi ɗiɓe teddinani hande eɗen e laamu faddiwo ngu anda ko to haaɗi ɓe dokki koye maɓe mandamo duuɓi 5 mandamo rewani songoji min hande mbiɗa sikki tan jewte horeɓe ɓe ko podoje ɗe latatako minen e yiyande amen saria pelle politique pirtaɗo o firtande makko nde no lulni saria ko ɗum so avocat amen ɓe mbaɗi wullitande e dow yamirore nde horeɓe ɓe ƴetti woni e hitande ujunaje 223 hitande ujunaje 224 walla hitande ujunaje 225 ala projet ɗe mbaɗi ha laati ɗum ko yewtere tan yimɓeɓe foof jeytake ngal ɗon kaldal saabu pelle politique ɗe ko pusade. Il n'y aura pas d'inclusivité puisqu'il n'y a pas de parti politique si les partis sont dissous. Si hawrinde eɓɓore laatike nde jonde ɗo laatike kaldal ngal laatike ngal no wawa heɓude cembe ngal no wawa heɓude giya ngal battina si hawriɓe dawroyankoɓe mawɓe accitaka ɗum ko wano Moussa Mara o jagorɗo kiɗɗo walla Aras Bathie. Vous savez, si on parle de dialogue, on parle de rassemblement. On parle de créer un climat de confiance. Eɗen gandi mo haali ko fati e jewti o haali koko fati e dental koko fati e kolodiral e pamodiral ɗum wallat neɗɗo kala taweede o addi miijo makko so ɗum laatima en kaɓat eɓɓore rendinore ɓiɓɓe mbaɗi ɓe foof kono e o saaha mo gonɗen miɗo sikki tan ɗum wawa laatade saabu pelle politique ɗe fof ko pusade holno nde eɓɓore saria pelle politique ɗe laatorto so tawi pelle politique ɗe koye men ko pusade holmo yewtitte so tawi saria waɗama ɓawa dawriyankoɓe ɓe ɗum ala ko nafata e nder ngal kaldal gendiyankewal boɗagal ko yimɓe timmuɓe ujunaje 90 tawono kono ƴettuɓe pellital fusde pelle politique ɗe ko yimɓe ujunaje 3 tan gonno ɗum holli wona ɓeɓe Mali ɓe foof jewtitte kono ko ɓen wonɓe caggal laamu faddiwo ngu tan disnete ɓama pelliti e dow inde million ji 21 malinaɓe hande malinaɓe sokaɓe doɓɓe jalti leydi ndi ko malinaɓe hettuɓe e banggue ɓamtare Mali yimɓeɓe foof ina kaani rendinede tabal gotal pellital ƴette ko fati e janggo leydi Mali kono eɗen gandi laamu faddiwo ngu happu muɗum andaka horeɓe ɓe laamoraki sumgu ɓe ngala ha anniye goto yuɓɓinde woteji anniye mabɓe hande ko heddorade tan e laamu par les urnes et que les dirigeants leur souci premier n'est pas d'organiser des élections n'est pas de donner la parole au peuple pour décider pour lui-même mais plutôt de confisquer le pouvoir. Namdal sakkitingal onon ɓe dawroyankoɓe e nde hitande hikka ko honɗum habborɗon ɓe horeɓe leydi Mali. Je ne pourrais parler au nom de tous les partis politiques dissous, mais à mon sens quand même. Min mi wawa haalde e dow inɗe pelle politique ɗe foof kono e yendam emin padi ɓe gartire leydi ndi e laamu potal ko fata e mabɓe ko yuɓɓinde sumgoji ɓiɓɓe leydi ndi cuɓo hoorejo mabɓe ɓiɓɓe Mali ɓe caggal duuɓi kewɗi e nder sattede eɓe poti suɓade hoorejo mabɓe gardotoɗoɓe ƴettanaɓe konngol e dow inde mabɓe to gaale leydi ndi kadi gurtine ɗi jaltini e laamu ƴangal ko ɗum woni ɗamamuya amen kono wona ɗum woni anni ardiɓe ɓe ɓe joƴƴinata kadi kaldal ɓurtugal jewte ɗaynoje jibinoje sarɗe joguiniɗo ɓe gartam en place un dialogue de tout une consultation de façade pour sortir avec une charte taillée à leur mesure. Sekou Niamé Bathily mi yettima sanne a jarama. On beltanama on jarna. RFI Bakel e dow capanɗe 9 toɓɓere ɗiɗi. RFI Bamenda e dow 105 toɓɓere 8. RFI Banjul e dow capanɗe 89. RFI Diva e dow capanɗe 96 toɓɓere 2. Moussa Oumar Ben
tedduɓe ene jeeno ko ɓurno tengtude kabaruji men e timmode yontere nde faltinde nde to Mali yimɓe tumaɓe jeeyede e pelle jihadiyankoje mbaɗi janggu e dow o guerɗe ɗiɗi e nder diwal Bogoni to banggue worgo leydi ndi e kabaruji keɓaɗe hay goto mayane ngu janggu kono bonande mawde waɗi saabi kulol mangol e nden ɗon nokkure to centre afrique jaltude woteji sumgoji hayso tawi ene jokki ko fuɗɗi yaltude ko e limor aranere nde andama hoorejo leydi jaltuɗo hono Faustin Archange Touadéra mo duuɓi capanɗe jeegom e jeetati candidat jo gonɗo yilade mandat tata mo heeɓi polgu no wayna ko kam heeɓi heedi yesso e ndiɗo jaltude araneri fodde 35 leyɗele kawriti hanki to Paris lamorde leydi France fanarade ko yewtude peeje gam jamno artira hakkude Russie e Ukraine gam ɗum laatoɓe kolliti fawde eɓɓoje kewde e dow tabal e on saaha ɓe kolliti jewte to banggue diplomatie ma jokku hakkude ɗen ɗon leyɗe kawriɗe hanki e nden ɗon jonde kono kadi hakkude Russie e Ukraine fandare nde ko ñifti nde ɗo haare duuminde e foti joni ko ɓuuri joni e duuɓi tati tedduɓe to banggalam ko weltare wonanno kam yaadude mon ɗiɗo kabaruji en jetti Ibrahima Ba to karallagal to jokke rewdade juɓɓude afi fulfulde e dow weji tati toɓere rafi toɓere fr thelal ff walla jawna e lamen TikTok Facebook ha e YouTube ɗum noon adi men e kabaruji e oɗo ñalawma ko yamde 1 wonata ma won golle Rama Diallo rewata hen ko Abdoulaye Dikkou ɗum ko yamde 1 so fawi silmaji 30 joni min gaccira ɗon taskaram kiwal taridi ma wonan on cimtol ngol Bocar Talla filanta on e oɗo ñalawma tedduɓe on jarama yen gone jaam Kiwal taridi Bocar Tall on jarnama e keɗogol e rewindade RFI fulfulde daɗi duniyaru on bisma